ɓiɓɓe leñolam mo yiɗi heɓde galle taw ko mahaɗo ha paari walla so tawi ko terrain cohluɗa jokkodiri e agence immobiliére Thiabibi gonɗo ɗo e Mariste Sara Burios Doore mo yiɗi heɓde noddirguel mabɓe mbatta ko 33 832 15 63 walla mbaɗa 77 515 62 74 agence Thiabibi ko ɗo woni e Mariste kono joɗorguel mabɓe nan ɗo to Pikine hedde arène national mo yiɗi heɓde noddirguel ɓen ɗon mbatta ko 33 834 01 42 agence Thiabibi caɗele meɗen gasi. Wah, esa. Mana baɗɗa? Ɗon jel. Haɗa jam? Baɗon tabba. Tawa? Baɗon jel. Ndi yinno jewten seeɗa. Barka jam. Sabu a humpa kane ni no mbaɗuɗen e galle o. Ka kurko moƴƴo. Vraiment ka kurko neɗɗiɗo. Te mi nani ñande ndede yero haaldatama. Suko debbo o mo gaddanɗa ɗo mi nani haala ka. Mais somi sañi no ɗum yehirta noon quoi. Non, rande Aïssa min. Comme jinnoɓe sax yaltude galle o pour dire vrai. Non, c'est que aɗa yero no wurrata e min galle joni yoɗani sen kaldi goon somi dañi koɗo o wi o nan mi nanata ɗo ko ten min wona mi addi ɗo debbo tan ko bonande tawi kam adude te neɗɗo kadi to gonɗa toon yimɓe garata Wallahi. wona goon ayi joni hay ɗanade e galle mi wawata ɗanade te aɗani min ko an kersatmi hen wona goon Yo Allah herse giɗlam. Yo Allah herse min nene ko ɗum take han garmi kon jewten hen sabu kala ko jiiɗa e aduna tan ko yewten mais haɗandi hodde lewru korko ndu a jañanno hoɓɓe noon meeɗa hen haalde wadde sika yi o haali hen ya andu ko lewru korko ndu tadi paamirama noon sabu min o kaldat ɗo ma ayi no waddatama hay so woni kadi lewru korko wasde wonde lewru korko neɗɗo to koɗɗa ko ɗon tan yimɓe garata e ma wona goon mi addi solution woni joni suko debbo ari yo wana min ƴewata haɗani min tan woni wañi o ara o walla kam ndefu suko jaggirani kam ha yarde ndiyam foti o ara suudu ma joɗɗon jaron ndiyam pijon jalon ay sa annana haaltalo no a heppino ngol ɗo konngol de nana rek omo nodde kam mo wi hande ɗo yiɗo humtade eyyi noddu ɗum amin kam wino moɗo nodda ala noddit ɗum mbiya ɗum yo ar o walla kam humta suko waɗi ɗum suko ari ha heɗen heɓo humtade o ara suudu ma ñaamo kumto ɗon to e haalam ɗum wonnene gila law mais a yoɓat kam de no wala probléme aɗani min mi yiɗa ya yaltu an tan ni no gondirɗen galle o no yooɗi na feewi somi sañi no a yaltata te kadi a jañata ɗo goto caɗele pour haalandemo gonga noon mi yiɗi no yaltude ala mi yeyi no ha ñinmi ƴeewade suudu banggue goɗɗo kono ko an tan noon kersata oto wat ko boni ngari annen ala oto wat ko boni ngari min an yewtata kam somi yalti an goppidanmi galle he an wallatami ko heewi somi ɗo naati joguimi bagaseji nisɗe an wallatami hen aywa hoto waɗam non ko an moƴƴi rek sum pari salliginama joni on noddumo yo ar saabu min e wañ hen aleyli ɗum haalde no ala kay a yoɓat de ala probléme mi haalanima merci ok de rien Hey. Badda. Aɗa selli. Badda e tampere. Wona ko soode? Ko sookay. Mi anda sehil Kalidou mi anda kurko Kalidou. Wona ko an. An holko mbinumami e galle o an e lewru korka.
baba metti jijam rek kono ñananden haydara ko woni hen kaalidu ko seela ha kaalidu ko seela mbimami holko mbino mami e mo tattuma wodo bale kaw ko min totti ɗum bale o ko min ari ƴewde wallat kam galle ke andi min komi jungo woto o ko kurko neeyiɗo ko kurko moƴƴo ay gilnani woni kam wallawƴi ni kam dus fewno ni kam suuda woni ni ina bala o ko jamur annen an tagimo ummade wala ko kaalidu tagimo ummade kaalidu takani mo immade ko min o ari ƴewde o Ah, wi ko noddi. waɗi kam yummirade e ɓuray min o mi ɗum rek sabine allah kam taki mi immade kono wona kaalidu ana ɗon Ah. hakkama wawi deytante eyyi so taw ko ɗum kay ala probléme min kay gañanmi ko kaalidu tagmo kaalidu adduma wala ko gorgo ma adduma ko gogolam andi ɗum wona wiinoma ala probléme kanko ina affaire diine e l'islam Wallahi tan mbiɗa andi. ya won gongi yanke tan ɗo e sika jippima D'accord. lawol ngol to mi korɗo Ah. mentuma ko so allah jaaɓi a yiyata ɗum wallahi wadde jam ari anti gasi eyyi ɗum tan jinmi nan yo won jam tan wasa wonde taw wona worɓe adduma so taw ko rewɓe adduma kam ala probléme min kam ala onon banggue mi ala hen probléme holko defata e wona mbiɗa yomma e defama mon amour waɗam akkole wallahi sa ala noon waɗam no kéré yo sukaɓe mi wona wi yimi defma maafe e maafe gueɗe maafe gueɗe ɓendu a ko dewaɗi ɗum defmi yaltini nebbam eyyi Yaltu. ha wojji ala koy attention koy korko yimɓe gon bas 31 à bureau 2h 5h matin population Kédougou Rapersi Ipokatani ay ko woni ɗum ɓe mbi Kédougou ɓe jii hen toon Ipokatam alake hippopotame eyyi koye livre korko yimɓe goni aɗa waɗa tegel annan a woppata tegel o ay kawani ande mi tagi lagaɗan yimɓe ala gonɗa koye wadde tegel min so wima aɗa waɗa tegel tan aɗa waɗa tegel i mboɗa andi tegel ma noon ko lewru korko gonɗa eyyi kono noon ɗum tagi mbima woppu tegel o e aɗa mbaɗi suko debbo suko debbo an hakkille ma fof woni suko debbo suko debbo woni wona o arno ko pour wallude mi natti yiidemo ɗon hoto e o walli kam haw gayni mi ittanima mburu makko kanko kaalidu ɓeni go nder heɓe fomto ɗum ɗon no siiri an maynu eyyi onon eko wasi hen si an denno hakkille ma garno mo on foti handi mi andi kam hawi ndiyam mi fawi ndiyam kay nan nder joni tan kaalidu o wa ɗumen accu ɓe gona ñamde mati wona ko ñamde tan e kaalidu nul anmi aɗani sambo ko or tagde sambo ko jaadu galle gorgol makko kuro wona ko toon no taƴi holmo nulami kaalidu kanko woni simi nulani kaali holmo nulani wallahi goma ah awe eyyi maro ron kum sawa tawi aɗa min ni emin nder min kum to nder eyyi kono so heddi kay kumtare ke heddi an ko aɗa heppitino kaalidu ɗo heɓi kay nda sodnam do warga warga eyyi warga verte balawo jetta balan warga eyyi borno padam ala problème borno padam kaalidu kam heppani hakkude wona heure yarde ndiyam foti an jooɗi timɗa mburu ma e café ma e fof ma kanko ne foti ñamde an ko mbatta ko noon ko walma lawol a waɗat ko welma yero annen ko debbo tan ay an eɓe ɓe cikkidani hay ndiga mi haalnima noon ko bani guel mum dewel tan si c'est sûr et certain an haɗa yiiri ha no fewi acci kiram manam e ka ɗum ko woni mi wi ko ippokatama yalti to ippokatama ippokotan de la dimanche la 31 2019 à bureau ɓawe voilà Bordode. jarama jaro kaldo yam merci jarama kaldo yam ɗumin ɗo yoni ha ndiyam nam e après mi fawon ma attayo go woni an e koni probléme ma kaaliɗu la ila yijit sodnam sukar eyyi onon
awan ɗum noon wi sodoronma goto kaali Nam. wona sukara ɗum ɗo sonnam ɗo libar sukara awara kay gorga sugar choluda eyyi sukara o Aha. ɓornu padam Arno no kay goto. ɗum ko padam eyyi ɓornu ko suka debbo o kam ko sa noddi kaalidu o yaltata ni pour jewde yimɓe nangam e ko yaltata wona kanko wujata mburu o kanko fi e cat ɗum wuja ɗum waɗa omelette o nder fewna ha feewa an artir hakkille ma o ala an kam mamnawmo hôpital ɓe usta kiram ma seeɗa wona hay siko tatal gonda ka famani wona kiram ko affaire julde sa woni julde woni ko ganduɗa an voilà kaalidu hande ka hélicoptére koy ara diwata tenko ko noon de ɗum softi meeɗa waade ni softi bitik o nani noon non bitik o nani heɓodamal galle ngal kuccide jew noon an so boyi ko mine ma par ce que aɗa waɗa mi défendar non si gonna koye waddemo défendar yarla jaafoɗa an sa teskitaka ɗum mi teskede ɗum e makko ayi no wayi softude ni watta kaalid an woppu o anda ko waɗata ko kaalid mo gandumi tan ma wiyam hunde de kuni kadi bawa aɗa andi miñe samba eh o dogoyi to yaroyi ndiyam galle gongo ma kur ko tono yehi duminoyde ndiyam e har rek nana woni ko a sodano nana bawa wi no sugar warga e nana goto min kay cikkannomi ko sukara nen do ete test miiju sukara o fof gas minen gonu koy humtare bawa eyyi ande a wawa ɗum wi warga sukara cukalel guel e suudu ndu joni kadi wadde winde komi fasa ɗum kam waɗimi kam ko jaleede bo a wawa woppude sukaɓe ɓe gona jam mumen ana mima ay min moɗo paami han tan suka debbo ey a yaani sukara no wayi toyde ni ra ande a daari ala hankkadi ko minama kalden ko hakkille ma ko wonama ala mi namta elika hande guinnirmami ko hélicoptére walla ɓe innirma avion an kalden min beele hakkille ma wona pour ko debbo yo la wonta fawtuɗo koyngal ma gonmi koye haalandema haala ko ɗo suka gorko a yiyatno wayi softude ni way comme hélicoptére ni a yiyandi mbuni woppi koɗo go nder kay dogata sooda yaha joddo makko ɓe jewta ande haɗa lakkili no feewi o wiyete cukalel ngel mi haalantama ɗum goon o yettete ko so kaalid majam ala hen kaalid yettama ko so noon kaalid an e baniregel ma debbo so yo ngare ɗo awa woppuɓe ɓe gona jammu en tawno koko digga maɓe uddi damal ngal ɓeni udditi damal ngal ɓe ɓaski joni aɗa ndaaraɓe koɓe mbaɗe koɓe mbaɗata ko e nder lesdi hande guindirmom ko hélicoptére avion aɗa andi mbatte joni onon jette mburu mon ane so ala o fewnani ha pari o fewndi non wonko miijiɓe ko texela miijiɓe joni ane so on jettat mburuji mon comme ça kaali goppon waɗa jeehe ƴette ɗum ɗo nawe to ƴetti ummo wonko kollanmami ana mama ummo a faman joni min jaha to joni an e gorgol ma on jahat taño en toone kadi an mbaɗa joddo seyɗam koppe ƴetti mum ɗo ar jahen tan jooɗo kaali jooɗo wonko kollanmami ha ini captaine ini an kadi tawɗaɗa aɗa morde hoorema morli sere mi ande furte barlade kadi kawna amen attaye o lawol kotol voilà nda wona ni ɓuuri tan aɗa jodde e rewɓe joɗade e rewɓe sirani noon kadi mi ɓoynino mi furno o tes yeeso ma attention jeyno attention ndiyam kam voilà ɗum kam sa fawi warga tes sukara tes sukuru woni tes ha koppe andi jungo ndaram
Yes. Hey.